haalaji heewi e ley muɗum wonno min jehi motti far bangal caravan min garti sankaraɓe meɗen woɓɓe waɗi bokkiŋaji wiyama Haruna Sankara yeehi o hokkoye dawsonkoɓe guloŋaji joyi wara fulɓe e ñinni muɗum Allah yo seede yam Baraja omo ɗo o seede yam journaliste Abdoulaye Dikko ORTM yo seede am Idrissa Sirimé yo seede am e ley place caravan o woni handicapé en ɗum waɗi yimɓe ñakuɓe walde yimɓe ñakuɓe wonko waɗi réunion ɓe wari ɓe wadde ɗerol ɓe wi kam eɓe yiɗi mi walla ɓe saabu Allah e nuraade muɗum eɓe jogui projet millionŋaji nayyi e seeɗa so tawi mbiɗa wawi walde ɓe e ley ne walde fulɓe ana hen dowanankoɓe ana hen haaɓe ana hen leñi maddi fof ana ley hen yiɓe ñakuɓe no ɗon ne ɗon so ɗimi chèque millionŋaji joyyi hokkumi gouverneur on mbimi hokka ɓe min garti bami ko ɗo mi nani e ley réseau ŋaji fulɓe no wiya Haruna hokko e dosone kaɓe millionŋaji joyyi wara fulɓe ɗum yo hunde ɗa ene sanne fulɓe woni ɓe ɓattiɓe en ɗo no wawi andude yo ɗum peene ga fulɓe wonɓe Nigéria wonɓe Nigéria wonɓe Niger wonɓe Mauritanie wonɓe Sénégal mi hawri e pullo goɗɗo aéroport Sénégal o wi ka woni Haruna Sankara mbimi wayi oy mi nani a hokki dosonkoɓe million joyi yaha waɗa leñol maɗa mbin ɓe fenni kam ɓe fenni sa haali haala mon koro tan a haali a mimi yonki am par ce que bani adama na wara fe e hadisa hubbol waɓan a minal imani jidde suudu baba muɗum mi jeyda imanam e hono jidde suudu baba am wonko waɗi so laatimi candidat élection communal 2009 laatimi maire commune wonko hono mi yakar wonkoro ɗum wona gonga d'abord fami halne bannan debbo fula ko jaati min Haruna aɗa andi seeno so wiyama seeno tan a haali haala nokku to ndiyam tiiɗi par ce que so a ƴeewi sakiraaɓe amen seenonkoɓe heewɓe eggi naati burgu naati laamu côte d'ivoire laamu sigaso hono saabe so nongu heddi tan ndiyam tabtita e ley leydi ndi ɗum laatimi maire min daari projet millionŋaji temedere e capanɗe jeegom e jeenayi 169 millions e quelque waɗimi financé hono maaro hono weenu e ley weenu ndu mi waɗi hen ɓulli pour que hono daabaji pulako wawa wona e ley seeno wasa eggude yaaha burgu na naata côte d'ivoire weenu ndu no wawi e heddirade ndiyam lebbi jeeɗiɗi millionŋaji temedere e capanɗe jeegom e jeenayi e ley ɗum bannan debbo yimɓe haalta haala ɗum noon pourtant image ŋaji mawɗum yalti e radio Mali e télévision Mali image ŋaji muɗum na ley youtube fa hanni millionŋaji temedere e capanɗe jeegom e jeenayi ko waɗimi hono nayi pulaku no heddirto keeɗum commune gonkoro tawa eggaali naata leydi burkina na leydi hono wiyete côte d'ivoire déplacé en adiɓe warde bamako ɗo ɗon yo déplacé en koru wakkati ɓe warɗo ne min e mawna gorko Idrissa mi noddimo min jeehi toon mi itti million gooto e botoyi capanɗe jeegom maaro jaami hokko min ɓe e wiya mi yiɗa fulɓe ɓe ɓe haalta haala ɗum ɗiɗɓel muɗum galbal ñamana ɗo
mi immi kedo yami nyamido mi e sakiraabe am wakati lewru ramadan dum wiete rupture des jeunes mi jehi ton mi jabbe ke fa gasi mi hokkoy ton botoji temdere maro galbal nyamana waddi me mi defi du nyamdu fa keewi mi watti e mobilaji do sotra mangaji mi nabbi ton mi nyami de sakiraabe medem do tati be mudun sakiraabe meden dogube laamu koru laamu bankas laamu duwanza so wari le genni motini men jehi ton men kokki ton botoji temen nay ton men kokki be to motti dum yalti e tele e do e le youtube du sakra men haale haala bu tagal mudum deplacer mbeden wombe bankas men jehi ton men kokko be botoji temdere maro e ujinaji temdere yalti e tele na le youtube image mudum sakra men haale haala du au contraire nemen nabi maro yidi tonne sakra be wobbe wi boto yi temdere di hokko mi din yo jabbe e malfaaji on ko wadi mi yami hokko mi pulako dum be haali dum tateji fu don sakra meede habbe be wi boto yi temdere di hokko mi fulbe bankasi be wi jabbe e malfaaji on ko wadi mi ele boto yi di yami hokko mi ton e pulako wana maro wala lehen me sakra meede fay goto nota tagal mudum déplacer meden hono won suka meden nannabe so joppa ndaba tamtal pulako mi jehi ton jewo mimbe hokko be uyna e temdere tamtal pulako ton siège tamtal pulako ton suka meden nannabe ele base on so wadda do so joppa be wada déplacer be naba siège tamtal pulako ton mi jehi to hokko be uyna e temdere diku e jumu honorable diku jaji on ko tumumi hokkabe fay goto halta hala majju tiagal mudum déplacer meden wonbe centre mabilin do woni anniversaire en 2019 beti don min noddi be wari mi hokki be boto e temdere maro sakra meden hala hala majju ngonkoro wakati ne baso fudno ngonkoro ne sakra meden fulbe eggi laamu jalsagu laamu tori kanye eggube funnange ngonkoro wari botoji ujunere e teme didi wongu neldumi afami sakra meden wadbe déplacer war ko bin ngonkoro du yalti e tele du yalti e youtube ngaji fay gota halta hal majju ngonkoro jati galbal ngonkoro aran galbal ngonkoro hono yo paleno ledeno nenno mi njibi andir galbal ngonkoro kabar ngonkoro djamudo na tidi nyenne lumo so fulbe wari fa yeye nay mudum so wana be yahbe jogi e bulli faale genni ni so ngaji be wadde be yarana nay di mi nyibe he chateau nyulo ngaji nogay e joyi watti mi ele galba ngal hokku min pulako fulbe hala hal majju do wa halde fu tagal mudum sur baba fadam nyibe de bamako do togo nyibmi tofo so nyibo be ngonkoro so nyibo be bankas galle mo de ngonkorde na buri de do galle bamako abada fede entitate ko woni ele galle ngonkorde wala ele galle bamako de ko woni ele galle bankas wala ele galle am hono wete bamako do wana ko wadi sona yidde sudu bab mudum sayida sudu bab mafu a watta ton ele dun en tant que maire min jati mi itti miloji sappo e jetti e wina e temdere e joyi yo mi impo kominam bi um fay goto patio en ko dugutigi en noga e didon komin ngonkoro je gelle noga e didon officiel won ngonkoro e le gelle noga e didde gelle sappo e jeddi woni gelle fulbe gelle joyi e le gelle joyi de gelle tati woni gelle min wiata dafi en genni wotiri ne be chondugo dun yo genni bobobe genni wotiri woni genni haabe le commune ngonkoro fu officiel woni yaran lanfiara ni genni du 1981 malien dognobe so nati burkina wakati tedalaji men en burkina dum be wirfi be warbe malien en so commandant arrondissement wadi be installer ngonkoro en 1981 genni haabe nenne genni haabe officiel wotiri tan woni le commune ngonkoro be sona dum kala gelle haabe wonbe ton fu yo haamo ngaji village officiel kado wala ngonkoro so wana yara lanfiara gelle amire noge didon be amire fu mutu
mi yetto do mi barkina do sakigam e kawam hono wete Seku Bari no wonno directeur banque Bissim kanye e honorable Diadje Ba hande député Nyono ñen mudu be tawama ton be welti be seyi honorable Diadje Ba kanyum du wi amir fu wonde gonkoro hokki do uyna sappo wada ciogu essence Seku Bari tawama ton o wi amir fu wonde gonkoro kanko do yobi he uyna sappo no ñen mudu amir fu hebi moto e ujinaaji nogay nogay wani sur baba tiagal mudul 2017 mi hanni on min so pullo na domi faami so adam alfa mi hokkadum fa o mayo hebata malfa djunga so kaaro na joodin domi malfa mi so adam alfa mi hokkadum kabo fa mayo kebata malfa djunga mi wana neddo basinke lawol am yo lawol jam mi yehi mi noddo laabi ngonkoro bi mi hekoy basi moja non fu no wawde noddo yimbe warta e jam neddo fu wiido on en jahe basi wallahi da jam modo neddo fu wiido en kabo barke Allah yida jam mada nenno mi mila fey dun tidal mudo no wodi hakkuna mi e fulbe no wodi hakkuna mi e haabe paske mi jabaari ettude position hawre hay leedni le hanne tanke sa jette position hawre a wawata yideede sa noddi yimbe e basi hanne leedi ne fumi ha gorko o gorko haba tawdo nenno so e noddo yimbe warta e jam dum woni a fami e huune a fami e wawne tawtude e mi halni on joni e mi wadno caravan mi jehino la moti fu en tant que fils de mopti e le caravan on kalis am denejo ujinaaji mbilo ngay chapan 70 millions 70 millions genni funi yami jeunesse mudum on wete association rew mudum association genni funi yami mi itan kaaris mu hokka do en mi ya wade investi onon fulbe haabe honono hawri fu me yimbe haale haalu majju so won e jiddo surba mudum fu mbidi mila min mbidi wawi sappade mi tappa becci am mi wi'a mi wadi hunde mani wadi hunde man seulement hun water yimbe do wayi nyingude kam e mudum haruna jokki ibeka dum ne c'est une question politique dum tan yimbe haldata kam e wi ibeka kanyon ko walata don son kobe e haabe do wi ibeka kanyon ko walata fulbe so on kedike e hono wete vukan ngaji haabe di ko be yenata ibeka fe fekkere mudum pula ko yenta ibeka yeno ngaji kewdi meden kawre mudum hono ko yennoje de haabe yenta ibeka de haabe de yara e ibeka sabe ame mini o wadi son yidi fulbe hay fulbe don wi'e ibeka yida do e se vere ke ibeka tida la ngaji hewdi nati ele dun mako won mi nani sagi gimedo goddo wi hawrna o tewtu audience e ibeka hawrna lata ki ministry barke deftere qur'ana labi tati ibeka nodde kam wadde CV am fa watta ga ele gouvernement bi mi tise tonton ha jam fo le gouvernement nyeloma ku nyama mi dun so ministre nyama dun natan kaso mi senni Allah ku mabba nyamata nyeloma goto e barke deftere qur'ana ibeka e hor mur kam ko president mali so nyama dun barke Allah yaham prison e min ko heba mi e dabwam ko heba mi e kani bolam ko heba mi e qur'an mi joppa dum yami lato ministre mali bi mi posta ambassadeur dum mi yida mi hajaka min president mali on ko yidum latade so Allah walli kam latike president mali alhamdulillah so Allah wade kam president mali parce que latike president mali mi way dado le tapiji am kulbaton mi daboton ayo mi latto president du do ka fonni way tabde so mi dawdu fay goto wata ga hoti yata jetta avion ma president tan dawa jonno sa latike ministre latike maccudo sa latike ambassadeur latike maccudo mais so amur kanake o dun kay to wel ma fa ya avion ma du jogida so mi le avion a tapon tapiji mal daboda gonga mi mila tan ar andi way yimbe be Allah tagi mi nanri on wete Imam Mamoud Diko o wi kan jete don le privilege il faut accepter les conséquences so Allah hokima on wete bantare fu so Allah hokima darja fu so wana jaba tida la mudum du parce que so Allah hokima darja afami fay so koyngal madarike nukku
dum lato afami antan gonko kabar modon no yarta jeweten ko halta jeweten no jojoto wada jeweten heddibe fu jewataake e wombe le gouvernement o kambe pula ko anda be sanne far bangal politique c'est vrai que poste ngaji mawde be jogi mais pula ko watta intéressé mabbe parce que be halta hala fulbe fulbe halta hal mabbe be jaata suudu baba warta to mabbe kanan ko be mawbe le leedi ni afami fay huune be halta hal mudum min so tiida Allah wadi e le la meden ton RFI noddan kam mi hokkan ko ni anniya fulbe yannaga haabe yannaga yonna kambe landataake space o landama be yaybe hul halde yibbe deggini be non dum wadi so fulbe de sele mabbe afami maintenant far bangal keso mo halda ministre Bathily andala on futtimi e le hal ministre Bathily ministre Bathily ko wiidon min e makko be de andunir sanne mi wawi wiide min buri ande mo sanne o hali o wiide ni Haruna am nyongondo o fenefe mede andunir fa to andiral haaji aduna dum wadi hal makka juhali kam ko ministre Bathily sa jewi hal makka o wi ko kambe be tri e conference de presse kikide ko be witti dun wakkati mudon ko Haruna Sankari wari Semaston demal Semaston wadi video na hala toytoji mudum me o hala gonga o fini c'est regrettable ministre mawdo hono makko latire ministre de la justice ministre hono makko latire ministre des domaines afami cadre mawdo hono makko na hawini journaliste hawre ma do lawol tan lande wi'a man yehi ton a anda fe ko nabe ton e jommu nata e halaji mbede jogi walde walde ne yo ancien premier ministre meden aga hamani kanyum woni president walde ne coalition citoyen de la société civile pour la paix et la réconciliation au mali o noddi kan o wi kan mbede jogi rendez-vous semas far bangal e réconciliation hakkune bibbe mali o wi kam cda o wari Nations Unies wari Union Européenne wari o wi me o mi yidi bibbe mali hoore mudum joddo kalda o yi kanko o mi yidi dialogue intermalien dialogue intermalien alors eleedun bimi agamani bimi aywa ara andino mena yimbe semas be yitel wotro ko me jewnurta so mi jehi to mi darego to halle peut-être halaka na wawi weltede o wi no o kanko dum wadi jaati so mo yidi min jaha min joddo min kalde vis-à-vis goddo faala ko ne bernu mudum dum d'accord ya par problème min jehi ton rendez-vous amen yo 11h 10h45 taw amen ton min tawi ton gouverneur ancien gouverneur madame Sy Kadiate Sow min tawi ton maître Moutaka Tall min tawi ton on wete Modibo Kone ancien directeur de la CMDT ancien candidat à l'élection présidentielle min tawi to Salia Touré min tawi to ancien ambassadeur goddo mata inde mo maîtrisé be wada mi reçoit au nom du M5 awi mi halni be ko waddi amen de woni so be wi tidal ele mali fay goto wala ele leedi ni wawdo bantri jungu mudu yabe fini min mila menen fe min fe wonko buri andude tidal ele leedi mali parce que la muti jado la muti hanne wana pullo mudu wana kaado mudu wana afami ceddo mudu wana bamaraji mudu en fu ede ani tidal won ton do so be wi jande mali tidal ne mudu fay goto wawa yeddude mo so be wi fe kananke o ronki leedi ni fay goto wawa yeddude be dum fu yo goonga kala ko be haali dum pen fu wala he yeddudo dum fu bonan ko be on ko halta e nyeddimi don ko noddimite bimi me menendu tidal goto wonku min kuli wonku min kuli ko min kuli de joni kambe be wi laamu ngu fu sama president Ibeka Yalta e laamu ngu bon ko min kuli 2012 ni yimbe wadiri 2012 Amadou Toumantouré afami wiyama kanko woni rebelle wiyama kanko woni terroriste wana mo yaha Amadou Aya Sanogo en wari jeete leydi ni e balɗe tati
Erosan ngaji made in tati fu nangama. Fa hanne ele on titalo wonde mudum. Min bi salla bamako do dogodo moti fu do warta dogodo gawdo warta dogodo sigaso do warta dogodo kaydo warta dogodo segudo warta salla hanne jippunde president wana hono yafude so wida fa president jippo a de tidi de so wana so alla wali lady ne tidi min bi libi iriwi e wari president mudum woni Muammar Kadhafi e zaman Muammar Kadhafi libyen be yobata courant be yobata diam libyen yalto fu aéroport on na hokke indemnité ku dewirta libyen fu na yobé a gollal a gollo a yobete a wana gollo a yobete Malidou e riwi président made en 2012 woni Amadou Toumani Touré leydi wadi enfoncé yollike le gayka fa maliyen futu woni hande maliyen jadi so fini beta anda ko wata hande leydi en fu en wembi anda fe to yarta anda fe mo kalita yimbe leydi ni fu hono wete dinan koobe cierti yimbe politique cierti société civile cierti leydi ni mo yida fu metta do leydi di mettunuri hanne aldanne sa de modo so bamugo sami meden kuli pati fulbe haabi warduna do meden kuli pati dinan koobe warduna do meden kuli pati sollase be peccito devi am walla ibeka devi am walla m5 barumira do meden kuli pati konne meden mercenaire du walede goddo warnata le meden wada hormo e mali e barundiren do du won kulongol proposition amen so tawi a fami hon ko biido do fudun kay dun kay sappo dun kay fego to yedude on so on jabi hon ko ibeka wi gouvernement dino national dum on fu on cadre e mawbe on ancien ministre montagatal yo ancien ministre chogel mega yo ancien ministre batiri yo ancien ministre hey kuseli de kala ko wonton be fu be wonno ministre ele labu ibeka a fami lam ibeka do wana fe lam atete e kunan nimu donc men bi nate ele gouvernement a fami wallo gorko mado on no pousir tombo en fu wallo nuren dartine leydi ni 2023 wade eli president meden democratiquement tawa rike e base nate bamako do so rike e base nate bamako do he koy koy de motti don do wadan do de mi senni alla do wadan do mi wi dum won kurul ami be holliti dum be holliti halaji dartini be jabbe kam fa gasi be holliti kume hali dum kambe dum idum billi be be wi me mutaka tale hor mudo o yibi jewa o kanko ancien ministre bacilio ancien ministre chogel mayde ancien ministre o salla kambe laabi be leydi ni est ce que kambe ibe wayo jabude be hawrta be bonna leydi ni bim wallahi be jabata et puis do nangi hakila sanne do parce que laabi be leydi be wawa hawrta be bonna leydi min kaldi haala jamen lobbi dartidi min kawri hendu hay men jalti tagal modum min nana bacili tawaka ton fey bacili andana reni o fey kankay o trike conference press o hoti o mi yotto galle makko goddo yey tawe mutum wi a anya me harna sangare tara M5 la bi a fe kaddo awka M5 la o wi harna sangare e pi ko bur fawna de gam o wi harna sangare nuy de jamananda fuludu yawna sangare nuy de ancien ministre on ko halta dun ko an alati ke ministre de la justice et puis antawana helina ibeka wida bacili wi gilla alata mali o mali haba president hon ibeka bacili haldun o wi ibeka timmini base nord base wondo onote fundang leedi meden to base on timmina mais pour taw haldo o on timmindo o yi ibeka wadi equipe armée mali fu o ibeka hokki armée mali fu malfaaji wala fu no jamere ibeka min hokki gouvernement parce que min nyibi chateau hokki gouvernement min nyibi tuudi école hokki gouvernement min nyibi park ngaji hokki gouvernement min hokki miskini e nyamduuji e ko nanne mudon distribution des riz gratuitement hokke miskini nenno min hokki gouvernement hokke kam min wana fonctionnaire arani salaire maire comme rural ou na joy lewru lewru fo ina joy don salaire lewru maire maître bacili o wadi erreur so tay won nyamdo jawdi mali yo kambe parce que kambe on ko laami leedi ni kambe won ko laamde ibeka du et puis sona be itadu sona ibeka ribe du so habbe ibeka be fu fay goto mali fu gili ibeka laami mali neddo goto taw won ko way yettude ele laam mali mu be yaltube le gouvernement fu neddo goto ko mali haani yettude o yo gorko mali na haani
hokkude mo feyi hono wiyete distinction kanko omo haani wiyeede ɓiɗɗo dimo e le leydi Mali ɗo woni Oumar Tatam Ly ancien premier ministre. Oumar Tatam Ly o laatike premier ministre Mali lebbi jeegom o winni lettre clairement o hokkoye iɓe ka o wii hakkille muɗum e hakkille am hono leydi ndi laamirten o wona gootum hakkille meɗen yatta no onon jiɗɗon laamira leydi ndi e min no jiirimi noon o yarta nannoon min ñaagee sabu Allah ittaka e ley poste am mi yaha mi hinni o haaji am onon du hinɗo haaji moɗon mais en tinno tan seeɗa heddiiɗo e junngo meɗen o hono to jootooɗe eɗen waɗa whatsapp ŋaaji eɗe mbiya to waɗaama ni to waɗaama ni dabar tewte boma ko ɗo koy en fuɗɗo jooɗɗe eɗen fiya maafe eɗen wiya to waɗaama ni to waɗaama ni ñannde enen ndu yalten ɗo fuu en ndaaron to jootooɗe fiya maafe wiye to waɗaama to waɗaama ni nan noon minen kulol amen hono hono a faami enen jootooɓe ɗon ne ñaama tiga tiga nan a faami hono wiyete wurgiyankooɓe ne yara moyri par ce que wurgiyankeke to woni fof moyri yarata a faami donc jaaren ɗo moyriji meɗen ko nanne muuɗe ene mbiya to waɗi to waɗaama to to sona dabar nawre to bomi ko ɗo wonɗen koy a faami sonan ɗo ɗo no wuli en njahan tawen ɓe ladde to donc sago Allah sago muɗum bacile o annda no feewi hono ko wadde min mi njaha e faami naata M5 a faami mi njahaali faami e haala hakkude moɗo kamɓe e laamu laawol jam won ko daɓe amen aɗa anndi ko weli pulaako so min Harouna mi yii hannde fulɓe jaɓɓonora kaalisiji wadde hokke kam yimɓe hellam wiya a jooni ka Harouna yimmiri ke e o et puis on jaɓɓoto kaalisi faa kee wadde on kokkol kan ndu fay gooto lantaake hoto kaalisi o naati pulaako tanki sa hawrantita yimɓe wiya ha wadde kaalisi wadde kaalisi jaɓɓonoron faa waɗen ni faa waɗen ni ɗum ka yimɓe wiya maa no yiɗi pullo naadu hay e renta faa waɗe huunde maani walle yimɓe ladde na walle ɗuɗo aɗa yiɗi pullo mais fulɓe ƴeewata hono tekki ngayi ɗi watta ley ley a faami harnanmi on tan ƴiiƴam hoore woorta daade yo Allah waddu jam e le leydi meɗen ndi yo Allah timmunu baasi wonɗo hakkunde fulɓe e haaɓe on yo Allah timmunu baasi o e le leydi meɗen ndi ɓe hurmati Mouhamadou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam